O vidéo ɗo ko fii fulɓe ɓen. Fii fulɓe ɓe wawata, ɓe nanta moƴƴi français, ma ɓe, bon, malheureusement yahaali école moƴƴi, hara annda un peu ko waɗangol résumé, ko honɗum fewndi fewndo ka découverte ji. Parce que ɗon anndi découverte ji no waɗde. Piiji bus no feewa hiñude, ko tata mawɓe men wolno law, en anndaano hari. Hari yimɓe sikkay ko sama kala. Mais jooni, découvrama ɗo, par exemple, mama men ɓe law, en fait, wonnoɓe o anna ɗo ɓe law. On anndi, on nani ɓe ina anna lannino. Anna fin du monde lanni. Mais en tout cas, wonnoɓe ɗo ɓe law, hari no ɓe, woɓɓe maɓɓe no fotata. O hin ɗo neɗɗo normal, hin ɗo no ɓe fotayno. Ɓe yahayno ha 6 mètres. Ɓe yahayno ha 6 mètres. Hino cuuɗi ɗi ɓe mahayno ɗi, o hino towiri, o hino yimɓe ɓen fanɗiri par rapport e dame ɗen. Hino ɗo, par exemple, escalier ji maɓɓe. Anda so renti escalier ji ɗo. O hino yimɓe ɓen fanɗiri e escalier woy koy ga. Hin ɗo ka ɓe dari, hino yimɓe normal ɓen ka dari binde maɓɓe. Hin ɗo ka goɗɗo woni e fittude koyɗe goɗɗo e maɓɓe. Jooni hino dame maɓɓe ɗen, o wi dame ɗen no wayi, o hino yimɓe no fanɗiri. Sifa ɗe dame ɗo ha hande no Europe ɗo moƴƴi. Fayda ɗi cuuɗi maɓɓe ko ɓe nda cathédrale fop, ko ni dame ɗen fotata. O hino ɓe ɗo go yimɓe normal ɓe hino no ɓe jooɗori. E hino wano ɗe potoji koko yiyete ɓenta, ko ɓeynata, comment on appelle ça? Ah, en tout cas, potoje njane ka centre ville ji wano Occident ga, o yi'e ɗum hara no toowi. En fait, kamɓe hari ko ɓe daro ɓe fempa ɗe. Mais hande yimɓe ɓe yiiray ɗo wa poto. O wano o ɗo ni ko kanko e lion ri. O lion ri ndi kamɓe hari lion no wayno ɓe wa ñaariro. Ɓe mari kaafaaje njane, o wi kaafaaje maɓɓe ɗen kadi. Har no law on tumasi, hari annan fop, huunde fop no njanɗi e annan en fait. Na kamɓe tun njanɗuno. Leɗɗe ɗen kadi, o hino ɗo fotayno, hino ɗo yimɓe ɗiɗo ka dari, hino ɓe warde leggal. E on anna kiɗɗo ɗon, hari huunde fop no njanɗi. Dame ɗen hino ɗe. Jooni ko ɓe feccu dame ɗe wa tati, ɓe waɗa fii maɓɓe baafal. Hari o neɗɗo jooni normal, hay o hewta ka hakkunde baafal. Jooni pelle goo no woodi, en fait, ko leɗɗe wonno. Parce que hande science on démontre que leggal no waawi wontude hayre. Leggal no wonta hayre, ɓe na pétrification. Ça veut dire que ngal wa courant ni rewa e maggal ko dolni. Ngal yoora net, ngal wontoyo hayre après. Ma ɗum wontoya wa leydi. Jooni noon ɗe pelle ɗe yiyoton, en fait, ko leɗɗe lawlaye ni ɗum soppa. Soppa, wonti wa pelle. Sa yi a sikkay ko pelle, kono en fait ko leɗɗe tiiɗunooɗe, yahanooɗe haa ita duule ɗe law. Soppa, wonti leɗɗe, wonti pelle hande. O yino exemple ji ɗi. Jooni hino wan ɗo lekki, o yino yimɓe ɓen fanɗiri binde makki. Ɗo e waɗde arrêt sur image ndaron. Jooni ɗum ɗo, en fait, ko wa building ji cuuɗi huɗirano ɗum. Yoosi, ka halkugol anna on, nokkeeli goo pete ɗen, ɗe yoosina, pete ɗen yoosina. Parce que ko pete ɓe mahirayno, pete ɗe yoosina. Haa wayi ni, ili halkori ni, hara no war nder toon tiyoji, tiyoji, tinelji, tinelji. Wona koko mi holliri Fuuta Jaloo ni. Ɗum ɗo ni, ko sifa ni wawno, en fait. Ɗum ɗo ko Europe, ɗum ɗo ko e nder nokku goo, e nder anna on ni. Kono o wi hannde so yon sikkay ko pete ni tun, non, ko hayre. Non, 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 non. En fait, ɗum ɗo fof ko leɗɗe njane soppa. Ɗen leɗɗe njane noon, hari teɓateeri mum, fruit mum on kañum kadi ko géant. Ko fruit mum on no kañum kadi wonti kadi wa kaaƴe. O yii ɗum no yiiteede hannde, hannde jaka yo ko fruit ji lawlaw ko ɓenta petit fruit, pétrifié. No woodi hay champignon ji mum, ko ɓenta champignon, il faut ko champignon ko marɗen to sokoy. Har sifa ɗum no woodi, kono hannde sa yennema ko pete, hara no dewtondir. Heɗen margoy sifa ɗum hay Fuuta Jaloo. Hara a yiyay kaaƴi njani no wengi hoore, ɗum on to sokunni. En fait, ko leɗɗe wurnooɗe, kono ɓaydi anna on halkaama, selon nokkel ɗin. Jooni no yimɓe ɓen no njanɗuno law, ɗum hari haa dans les années 1930 ɗo no annda. Photoji mum no woodi, o hino no ɓe fotata. Ɗum ɗo ko yimɓe normal ni, waɗooɓe tellen 1 mètre 70, hino no ɓe fotata. Haa tellen des années 1950, 60 ɗo hari yiyoto. Ko ɓe muluɓe, o hino har ɓe mari defte njanɗe, ndaari deftere neɗɗo, ndaari no goɗɗum fotata yeeso deftere nden. Hino ko ɓe waɗayno cloche ɗin fii hoɗɗugol ngol, noddinandu ni. Hino ɓe fotayno, hino baafe maɓɓe ɗen, hino hay paɗe maɓɓe yiitaama, façon paɗe maɓɓe. Paɗe no ɓuri hay neɗɗo njanɗude. Jooni noon teppe maɓɓe kadi yiitete, teppe maɓɓe kadi yiitete, ka anna fop. E fureeji maɓɓe kadi, tata kanji kadi ko ɗi pétrifié, ça veut dire que ɗi wonti wa kaaƴe. Yimɓe mayɓe, hara ko njanɗuno ɓe, neɗɗo no fotata hakkunde kolli neɗɗo gooto, fure o wonti wa hayre. Battane teppe maɓɓe yiitete anna on fop. Yimɓe wonnooɓe ɗo law ɓen. O yi hino no ɓe fotayno, hino yimɓe normal ɓen. Hino escalier ji maɓɓe ɗi, hino yimɓe no fotata. Hino ɗo goɗɗo no fittude koyngal neɗɗo. No woodi noon pelle goo, en fait, ko ɓen wonnooɓe law, ɓe hari ɓe jasayno kamɓe kadi pelle ɗen. Anndi ɗum ɗo ko jasandu hannde ni. Ɗum ɗo ko jasanjo hannde portoɓe ɓen adata e ɗe tracteur je ɗo ɓe jasa. Ko ni wayi. O yihino nokkeeli goo ka aduna no ko ni wayi, sikke ko naturel. Ko ni wayi nokkeeli goo ka aduna. En fait, ko ɓe lawlay wonnooɓe ɗo, hari ɓe mari technologie ɓurɗo tiiɗde o technologie hannde, ɓe jasayno pelle ɗen. No woodi ko sikkoten hannde ko pelle, maa ɗum ko volcan ji. En fait, ko ɓe jasaynoo kon, ɓe yaha ɓe hibboya leydi ndin, si anndi no tun, no ka leydi hibba. So wattani yilla kadi, geene fuɗata e mum. Parce que hina leydi normal, ko jasa ɗum irta hibba ɗum. Jooni noon ɗum wonde hara no wuli, surta, wonde hara no wondi e volcan, hara piiji wiltata e mum. Et puis wonde kara no wondi e couleur ji sertuɗi, couleur ji buus, yimɓe ɓen sikka ko piihun naturel. Non, ko yimɓe wonnooɓe ɗo law ɓen gannde mum ɗen, pelle buus ko kamɓe moƴƴini. Pelle buus ko sabu golleeji maɓɓe ɗi law. Jooni noon ɓen ɓe halka. An noon fof halka en fait. O wano ɗum ɗo ko Europe ɗo, ɗum ɗo ɓe innay ɗo ko statue. Mais en fait hannde anndaama ke ɗum wata wonde statue. Parce que ɗum ɗo ko moƴƴinirani ko ɓe inta marbre. Marbre ko hayre ɓurnde sattunde gollidugol ngol. Goɗɗo wata waɗde ko foori wo, ko foori o waɗa hay tigga hunkun, tigga hun wonkun transparent, o waɗa kun statue. C'est impossible. En fait, ko yimɓe halkaaɓe ni, no ɓe darori, no ɓe ɓorɗori, no conci maɓɓe ɗin, tout, tout, tout wonti halki, wonti hayre, wonti wa fetere. Ndaare ɗo wano statue on, hay ko wonti wone memde ɓanndu ndu no ɓillori non, ɓanndu ndu no ɓillori non, o yi no ɓanndu ɓillori non, hay ɗum no yaltiti. Goɗɗo wata lesude ɗum ɗo. Donc, no anna on halkano tellen aux alentours de fof no fottani fayda ko à partir de 1500, 1600, ko hakkunde ɗon anna o lanni en réalité. Ko ko janngeten ka Alqur'ana fof fii halkaande ñalaande darngal. Ñalaande anna o lannata. Allah no inna woɓɓe goo sunnay, woɓɓe goo yoolay, woɓɓe goo o surray, woɓɓe goo ko parñitte, vum, un coup aranta ɓe hara ɓe wonta wa hayre. Fof waɗiino. O anndi noon enen, eɗen anndi ke Allah no inni ko ɓe, mo ɓe halkira ɗum selon bakkaatu ko waɗaynoo kon. Ko ɗum wonta wontirɓe Europe goo, wontirɓe Europe kamɓe ko statue ji ɓe wonti. Statue ji, kamɓe tipporto ɓe ne, neɗɗo hay leeɓol ngol hara no yaltidi. A wata waɗde statue leeɓum ni. C'est pas possible. Jooni noon nokkeeli goo kadi o sunni haa o yoosini. Anndi wano enen Fuuta Jallo ko ko mi hollirta mina potooji, anndi ko ko yoosi en fait. Plus de 4000 degrés, selon fii yo pete ɗe yoosu, plus de minimum. Bâtiment ji goo no ka annda ɗo ko ɗi yoosina complètement. O yi, yoosa suma haa yoosa. Ɓe innda ɗum hannde en anglais melt, melt, melt. O yi, yiitete nder ton gayɗe e tunnel ji e souterrain ji, mais hara no unti, no yoosina ko en fait. Sunna haa yoosi. Donc, on ɗum Allahu waɗi en fait, ma ɗum wan, ko lancata annda on. O lancu d'abord leɗɗe njanɗe ɗen fop. O yi leɗɗe wonnooɗe yahooje haa feƴƴita ka duule. C'est-à-dire que yimɓe ɓen hino fota e anna mum on en fait. Koye lekkoy koye marɗen ɗo hannde, no fotondiri e no fotaten non. O lancu d'abord leɗɗe ɗen fop. O halki, c'est-à-dire que adda wa faññitere électrique. Huunde wonta wa hayre net. Woɓɓe goo o yooli ɗum, anndi koko ɓeynta mud flood. Yani ndiyan ɗan loope, loope no surri, cuuɗi goo wano Europe ɗo, wano anna on fop yiitete batten ɗum, cuuɗi surri e wano ɗum ɗo fop har no surri ley. Woɓɓe goo o yoolu ɗum e nder loope, o yoolir ɗum loope. Woɓɓe goo ko parñite ni ɗum ari ɓe fop ɓe wonti kaaƴe. Woɓɓe goo ko yiite ari, sayi sunna haa plus de 4000 degrés. Sunna haa taaya few. Jooni noon enen ɗo fop en annda en fait si ko moƴƴintinnaaɓe après ɗum e si ko woɓɓe e men ko iwdi ɓen wonnooɓe ɗo. Mais wonno enen fulɓe ɓen ɗi, ɓe ɓuri tanƴinaade ko en battande luttunooɓe ɗo ɓen. Parce que maayunooɓe ɓen hino wano ɗo ko Moscou to, ƴi'e ɗen no paakirte non. Ɓe waɗa ɗum e ɓe waɗa ɗum ka grand place ji. Wano Europe ɗo grand place ji ɗin fof ponta e ley ko ƴi'e yimɓe. Ɓayti ɓe artuɓe hotti ɗo, enen yimɓe kesum ɓen artuɓe hoɗi ɓen. Ɓe fitti ƴi'e ɗen, ɓe paaki ɗe. O wano France kañum ley on souterrain on, plus de 5 millions de ƴi'e yimɓe. 5 millions yimɓe, ƴi'e mum no paaka e ley Paris. No woodi noon kadi e pays ji Europe ɗin fof. Donc, ko ɗo fewndi hannde découverte ji ɗi. Anna o lanniino depuis environ 300 ans. Jooni ɗen fokkiti ka fin de temps.